fuɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmede feera feeñay windere so buuɗal yurmede feeri feeñi feeñjey ɓatake bindaɗo ñande nasande 14 mboy hitande 2019 kala comtuɗo on ɓatake tawa hen cellal ɓalli nde tawno mo wima ñaw huɗima mo wima ya sellu duwani mama yo jomiraɗo rokku en cellal duumingal ɓeydana en celle e nder pittali men bi jaahi annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam ko adi fo en jetti jomiraɗo baylowo diƴƴe kala balɗe tati e on ɓiɗɗo lumbotoɗo e nder reedu nene mum ene lumboyɗen diƴƴe kala balɗe tati en jetti jomiraɗo baylowɗen diƴƴe taw an yumma ɓiɗɗo ene nder reedu ma a tinani an baba a tinani est ce que Allah subhanahu wa taala tagɗo tago e nder tago gon tago ne lumbo e nder reedu ene woni e diƴƴe mum kala balɗe tati o itta ɗen diƴƴe o watta hen diƴƴe goɗɗe taare geno neɗɗo wawa rewde Allah fodde Allah subhanahu wa taala neɗɗo wawa hulde Allah fodde Allah subhanahu wa taala kono kay neɗɗo so yurnitima ko Allah subhanahu wa taala waɗani ɗum ko poɗɗa tan mayde koɗo Allah wima ya mayɗo inchallah en jetti jomiraɗo timmindo tago emen waɗi emen ƴiƴameje waɗi emen ko wiyete ɓooƴe woni rein insuffisance rénale eɗen gandi ñalawma hande ko ñalawma mawniniraɗo windere nde kala oɗo rafi gannuɗo yimɓeɓe yimɓe ne poti wattude haqqillaji no fewi ñalawma gilli ne woodi won hen mbiye woto mawnine ñalawma ndiyam ne woodi saabu bonnude ndiyam moƴƴani ñalawma mum ne ara ñalawma cehilagal ne woodi ñalawma funeɓe ne woodi ñalawma debbo ne woodi ñalawma nene ne woodi ñalawma baba ne woodi fof noon wona ñande kala ko ñalawma baba ala ñande kala koni ala ko ha wiye oɗo ñalawma tan ko ñalawma julde so ari kirsa dammol ma cakkoɗa hen ñaama beltoɗa so wiyama oɗo ñalawma hoori balɗe capan tati oɗo ñalawma ko ñalawma julde ko ha beltoɗa oɗo ñalawma hande ko ñalawma kaari jibina arti ko ha beelema woni ɗon ñalawma fof ne jogui ko toɗɗa hen tan kono kay e nanda e ɓerɗe he ñande kala ne woodi kono ko ha tentina beele yimɓe daña solution holno mbawi seltide ɗo caɗele ɗum addi ñalawmaji ɗi wona haydara goɗɗum wona leptene hen wona yawarene hen wona yawne hen wona goɗɗum hen ala addi ñalawma toɗɗede tan ko ha yimɓe jooɗo disnodira to banggue haqqillaji jurnito ndiwta caɗele gonde hen gadda jaam gonde hen beele yimɓe mbawa ɓamtade wona haydara goɗɗum ɗum waɗi ne moƴƴi e bitten ha yaaja beele kadi mbawen famde yo kay gueɗe en jetti Allah subhanahu wa taala tagɗo en waɗe men ƴiƴameje taw kadi ganduɗa ƴiƴameje ɗe kala tan minute Allah ene lawƴanma ƴiƴamma taw rewata koto rema ɗo woni ɓooƴe ɗo ɗon rewata Allah lawƴanma ƴiƴamma ɗam kala minute kene foto wonde litre to hay mbuɗa yoɓani en jetti jomiraɗo dokkuɗama fofandu hendu nature
taw wona aɗa yehi to cuuɗi safara aɗa seŋa masiŋaji aɗa foofira nde tawno eɗen gandi oxygéne won hen donkat foofde gila wonduɓe asmaji cattuɗi chronique won hen yaaɓe ha gasi nder to jofe ɗe gonata to gasi foofando usti nawe cuuɗi safara lelne mbanne hunde e kini mumen beele mbawa foofde keneeli guittaɗi e masiŋaji ciggaɗi tawa an Allah ne rokkuma aɗa foofa oxygéne hendu normal a yoɓani hay mbuɗuten a meeɗa yettude Allah subahanahu wa taala skey ɗum a meeɗa findito mbiɗa Allah jarama mboɗo foofa mi ala caɗele kono o leliɗo hôpital wawa foofde ko ma wanna masiŋaji kala foofano ɗo gandu foto yoɓata Allahu akbar o yoɓa o gayna teni kadi somo yalta hôpital wiye docteur o merci beaucoup a jarama a dandi kam ten ɗon ɗo yalta hôpital ɗo Allah nana jokki foofindemo hendu naturel taw o yoɓani hay mbuɗo wiyeta a jarama ɗum noon musidɓe tedduɓe ngare jetten Allah subhanahu wa taala o ɓeydan en ngare kulen Allah subhanahu wa taala o yurmo en ngare jiɗen Allah subhanahu wa taala o yiɗa en ngare ɗoftoɗen Allah subhanahu wa taala mbasen taccude keeri makko beele maleɗen ko gon erago woni go joguiɗen so en kaali jalis alay sago jetten musidɗo meɗen Saydou Abouba e goto e alhamisaji waddino ɗo hen lefol musidɗo men docteur Kane so en jumani yañi hen no fewi gande keɓama hen ko beelema mawɗo wonande en nde tawno ne weela en e kala saaha doctoreɗe men wiyoɓe mbimi e wimami taw kadi ko wawɓe wahlude gueɗe ɗe kala e fulfulde pammina yimɓeɓe ko yahete ko hunde welore en ko hunde wande important saabu dinguire ɗe wona dinguire tindi tan kam e goɗɗum wona dinguire tan jewtemen e goɗɗum ala eɗen poti haalde hen gande men gurdaneji men cellal ɓalli men dañe men holno ɓamtotoɗen nde tawno ko ɗum woni hande ko kewi e nder aduna o entreprise aji ne mbayno leydi jangguinoɓe yimɓe gueɗe ɓamtare ɓayde enen en dentani nokku goto ken sariɓe eɗen jiiɗi wallodirde koye men alay saago enenne e nder dinguire men peŋen jewte taw ko baɗɗe gartam guilay cellal ɓalli guilay gueɗe beele mbawen fabade koye men eɗen jara on docteur eɗen dewni nden jarore faade musidɗo men Saydou Abouba eɗen jubba seeɗa e ko wiyete insuffisance rénale son teskima ɗeɗo balɗe kala to hôpital mo Touba ma Talibul Fawzayni leliɓe wonɓe toon mbawana koye men ne jogui caɗele rein o woni ɓooƴe so en kaali pular so en jumani mboɗo ɗamini ko ɗum woni ɗum eɗen gandi sa yi ha yettima won nokku wontata ko jalis sa nani jalis an kadi ni wontata ko saaha kala ma ƴiƴam ma lawƴe te oɗon gandi ne seeri miskino Allah wawa ɗum hay galo wawa ɗum saabu so wonti kala balɗe sappo walla balɗe sappo e joyi walla kala yontere ƴiƴam ma ne lawƴe hen laabi ɗiɗi ha tati tene kadi kala nde ne lawƴe komi an joɓa hedde sappo e ɗiɗi ujunere somi jumani musidɓe teddi ɗum ɗo hen eɗen gandi ko hunde serde ha ɓurti ɗum noon rafi o moƴƴi ko bandiraɓe jalta ɓe kalana en holno neɗɗo rentorto oɗo rafi so tawi kadi maale mum ne aray maɗa holno wayata hol ñamridi puɗɗa hutorade beele kadi wasa yettade ma nde tawno en ɓooyi haalde mbiɗen neɗɗo so yiiɗi sellude yo rento gueɗe ɗiɗi haɗe jetti tati yo rento gueɗe tati haɗe jetti nayyi gueɗal goho rento sukara kewɗo saɗa yara ndiyam yar ndiyam ma saɗa yara jus uji ɗi walla aɗa yara ataya walla aɗa yara kosam walla aɗa yara café walla kenkeliba walla lipton e tinno woto hebbin sukara ha ganduɗa saɗa yara aɗa tina sukara e maɗa neɗɗo yo rento ɗum rento nebam kewɗam guilay ɓellere en guilay maaro en guilay goɗɗum en kala kaɗa defa ko ma waɗa nebam hay lut guilay beurre ne waɗi nebam guilay yogay kosameje battaɗe nebameje yimɓe hewɓe ñanden Saydou Abouba haaɗi ɗo hen aɗa neɗɗo mo ñamata no fewi taw mo ɓuttiɗa o min dewdi hawnade mi ñamata ko hey kono mboɗo ɓuttiɗa kono yo ƴeew seeɗa mo ñamata o ɓellere wonde hen nde sukara gonɗo hen o lamɗam gonɗo hen o ayi ɗo ene rokkam ɓuttide guilay beurre en ha e chocolat en goɗɗum en ko nebameje ɓole kala hen ka ustani
ay so tawi tan woni an ɓandu ma ndu no udditi ngam geres kala geresel tosel nangel e nder maɗa en wawi rokkudema ɓalal manggal daña ɓandu taw wona cellal ɗum noon ene moƴƴi yimɓe ndento nebam gueɗal tataɓal ngal ene moƴƴi yimɓe ndento lamɗam koko rentete ha tenti lamɗam jamma so yi ha nangue fandima mudde neɗɗo yo rento lamɗam yo ustu kala kaɗa ñaama yo ngakku safde kono woni hen unat kirimasi mbadda hen ñamako ene pulla hen eskeduna jagga ormasine mbisa hen mbaɗa hen kadi lamɗam kadi ha ɓuura ɗon wona ɗum ittata coofendi hunuko maɗa ala gonɗa koye ñawnude hoore maɗa yimɓe yo ndento ɗum no moƴƴi musidɓe tedduɓe gueɗal nayaɓal ngal neɗɗo yo ñaam alimentation moƴƴo jaam ñamde fruit ji jaam ñamde légume aji ko légume woni foof wona maaro ko tan maaro ko yornata ko reedu ma so yoori a ronki yaade dow wuuro hokkanma ko hémorroïde ay kalɗo yoro woni saɗa yaltoya so tawi ko jaltata koni yoori kos feroto ko ɗaɗon gonkon to fuuna o woni to fuuna o taƴat so taƴi yaltat ƴiƴam waɗa gañande ha ɓooya rokkoyma caɗele kon ɗaɗon dokkoyma probléme ko fate banggue hankkadi ni yaltirde woni gueɗe ɗe pewani neɗɗo ne foti rentade kala ko yoori mburu jorɗo maaro yorko gelleje jorɗe eɗen keewi ŋeefo taw ganduɗa oɗon ŋeefo ko jorɗo taw ganduɗa eɗen jogui ñamre lerɓunti sa waɗi ñiiri lerɓunti ene ñaamo sa waɗi mbahal ne ñaamo sa waɗi ñiiri gawri ne ñaamo sa waɗi ñiiri maaro ne ñaamo sa waɗi haako lacciri ne ñaamo taw foof yo heccit wayno ɓakkere ni sa ñaami hecciɗa reedu ma machine aji ma mbawa gollade mbasa dañde hen caɗele musidɓe tedduɓe ɗeɗo henna gueɗe so neɗɗo rentima ɗum yawata dañde woni ñabbuli ko wona ɗum ko jaram c'est très important ndiyam ne moƴƴi jara ndiyam jamirɗa ɗam ya yar kono yatawa ɗam laaɓi ceer guilay looɗe ɗe guilay potuji ɗi guilay nokkuji ɗi guilay ƴogirɗi ɗi yo ndiyam ɗam won laaɓɗam watta ɗam wat digiderde saabu sa ƴeewi ndiyam men ɗam enen pop e nder wittoji janggaɗi e ɗum waɗi mbimi ene moƴƴi dañen jannguɓe sertuɓe fannuji taw wona tan enen pop eɗen jaara e dow fannu goto so en gayni enen kala keddotoke eɗen jeddodira e oɗon fannu taw alna en gartam firti ko janggen leydi janggen ndiyam c'est très important en jii hande hay ko wayno laamuji men Mauritanie Sénégal Mali mi hokka ɗo yeru so tawi eɗen jaltina diƴƴe il faut gadden inspecteur aji yaaruɓe oɗon fannu mbawi ɗam ɗo ndiyam de aɗan waɗi ɗum walla anoɗe on jii hikka ɗo henna e nder leydi Mali ko wayno hedde Kulikoro en somi juumani walla ko Sadiola en to kanŋe ɓuuri hewde to finoɓe toon ɓe dañi caɗele maayel ngel caggal ndiyam ɗam ene oolɗa ko fate banggue kanŋe gonɗo e nder diwan o ha yoga hen kaɗa yarde ɗeɗen diƴƴe ɗen jogui probléme so jeehi ko wayno Dubaï ndiyam mabɓe ɗam jaltujam e robinet aji koko haɗa yarde sa yari tan ne rokkuma ngato ɓandu ndeke firti ko ma jara diƴƴe biteɗe anja walla jara ko wayno Evian walla jara diƴƴe pewnaɗe butelaji firti ko ndiyam ɗam wona moƴƴam wonande neɗɗo ndeke enen ne ndiyam men ɗam lappol men ngol foof ene teska ndiyam ɗam aɗam jogui hayre nde wona moƴƴere no fewi ɗum waɗi ndiyam ɗam so tawi a ƴoogi ɗam sa joƴƴini ɗam nde wonata 5 minutes a taw kanjam foof aɗam waɗi pundi nder leydi ɓaleri walla leydi mboɗeri coy ene lesni debbi ndeke ndin leydi somdi koye ndiyam he yidere ma yiyata kono sa joƴƴini siwo walla horde nde walla poti o tan a joƴƴini seeɗa ɗon e dumune seeɗa a yiyat ndiyam ɗam yaltida ha laaɓa e ɓakkere nde debba ndeke nden ɓakkere sa yari faano koye nder reedu ma hokkoyma probléme musidɓe tedduɓe ɗum waɗi ene moƴƴi janggen ɗin fannuji beele mbawen faabade koye men aduna hande ko aduna jangde ko aduna gandal ko aduna witto yo Allah subhanahu wa taala hokku en cellal duumingal so en mbiɗen kaala insuffisance rénale ñalawma hande 14 mars ko ñalawma mawniniraɗo teddiniraɗo haɓaade nguɗo henna ñaw oɗon gandi ñalawma teddiniraɗo sida ne woodi ñalawma teddiniraɗo paludisme ne woodi ñalawma teddiniraɗo goɗɗum ne woodi deke eɗen gandi ñalawma foof saabi ɗum ɗo henna toɗɗa tan ko ha yimɓe mbawa distodirde hen jiita solution beele dañan ɗum feere nde tawno sen dañi ɗum feere tan yama moƴƴa e meɗen insuffisance rénale en kettinom ɗo henne musidɓe men docteur yañima hen no fewi eɗen gandi ƴiƴam neɗɗo
ene lawƴe no foti laabi par ñalawma mi anda kono mboɗo andi kam Allah subhanahu wa taala kala ñalawma omo wonma mise à jour laabi jonɗi no feewi sabu hande ɓalli men ɗi gila tan Allah subhanahu wa taala tagui en koɗi batteɗi mise à jour guila ɗen goni e deedi ha jaltuɗen ko ɗon tubakoɓe ƴetti wadde mise à jour téléphone ma mo coɗɗa o kala saaha jiiya galle téléphone o nelduma mise à jour an ɗo gonɗa ɗo téléphone ma o wanmo e à jour saɗa ɗo yata jamanu sa waɗanimo e à jour han kadi kala virus garɗo natade makko ni ƴiƴam waye nder ɓandu joni ka ñamowo ka jarowo ka poofowo ayi ka ñamowo ka jarowo ka poofowo poofora ko hendu moƴƴuru e hendu moƴƴani kay ɗo gonɗa ɗo faala hen ko feewi joni noon alay saago e kala sa Allah subhanahu wa taala wanma ƴiƴam maɗam mise à jour ɗam rewa ɗo ɓooƴe ɗe ɗam sigge ay sukara o nebam ɗam lamɗam ɗam ñamri ndi gueɗe ɗe yalta wona taari ɗum woni ko jiiton ne sicce ko ñande natti kala siccude ganda an kaman kadi ɓooƴe ɗe natti wawde gollade gonɗa koye natande caɗele sabu so ya ƴiƴam ɗam tunwi haɗam tunwi hankkadini ɗon ɗo ren o woni ɗo natti wawde lawƴu ƴiƴam ɗam beele itta salte natɗo ƴiƴam ɗam gila rawnudema gila rafnudema ko ɗum woni hankkadi naata ko wiyete jalis wona ma jaaha to machine ngaji mbaɗe e nder ƴiƴam ma ene lawƴa ƴiƴam ma saabu hankkadini ren o maayi eɗen gandi Allah subhanahu wa taala alhamdulillah ko wi ko karalla ko karallo nde tawno ɗum ɗo gila aduna o fuɗɗi o tagui baba adama o waɗi ɗum e men ɓooyani tan joni ko technologie gi yaltini walla nde sa fewni ordinateur walla téléphone walla goɗɗum walla aɗa wawi wadde mise à jour voilà kañumne virus wasa nadde hono no virus watirte nadde ƴiƴam ma ni son jii ɗeɗo henna balɗe kala probléme jahowo ko wayno Boeing 700 et quelque 737 737 8 so jii probléme jahowo ko kamɓe mbaɗi mise à jour rewani lawol hawre lana ka diwi ka teɓiti ɗum wona tan i coppi ala ko galle mawɗo jeeyowo ɗeɗon laaɗe o ɗum firti noon musidɓe tedduɓe gandal ko hunde welde kadi ko hunde naftore luggiɗina haqqille rokkuma fama muy Allah subhanahu wa taala kala ko tagui men hande ko ɗum woni ko waɗe ɓe guitar ene mbaɗa e gueɗɗe kutortoɗen beele mbawin hutorade kono sa laari gueɗal ma téléphone ma mo joguiɗa e junggo a yi mise à jour garowo sa fo aɗa waɗa ene riwta virus aji o hankino whatsapp waɗiri mise à jour whatsapp mum beele itta ceŋiɗi hen gaddoji filtre ko wayno hankkadi konngudima mbatta yaade partout walla mbatta waɗede piraté ko noon ɓandu neɗɗo wayi Allah sigganma ƴiƴam ma kala ñalawma no foti laabi mi anda Allah addanma fofandu moƴƴu sigga kadi naabi no foti mi anda ha mbaɗiɗa mise à jour gona neɗɗo pewɗo ɗum noon neɗɗo ene foti yettude Allah subhanahu wa taala rento yogay ñabbuji musidɓe tedduɓe insuffisance rénale ko rafi kamniɗo so tawi rafi o a ɗeɓi teskade moye maɗa aɗa ɓuura hewde ko fate banggue taare jamma e taare ñalawma taron no comme cofcofogel ni aɗa ɓuura hewde cofcofogel jamma e cofcofogel ñalawma so tawi en mbi eɗen cifoɗo hen rafi en galnamo humpito no feewi kono eɗen eso no docteur ɓe nanirɗen ne kaala e kala saaha ne moƴƴi yimɓeɓe ndento ɗum so tawi a yiiɗi haɓade oɗo rafede makko yettadema no mbiɗen nane alay saago gona neɗɗo toppitiɗo ñamri mum wona ko dokkeɗa kala ñaama wona ko defa fo ñaama won ndefu ngu moƴƴani a fotani ñamde won ñamde nde sellani a fotani ñamde poɗɗa ñamde koko moƴƴi ñaama ñamde moƴƴere wonde lijumaji sa gayni ƴetta fruit ma goto ko wayno pomme walla ko wayno poire walla ko wayno banana walla ko wayno dende walla ko wayno papaye walla ko wayno goɗɗum ñaama mango ayi rokkuma jaam e nder ɓandu ma nde tawno koko jangga légume e fruit ɓuuri wadde important e kala ko ñamete musidɓe tedduɓe ala sabatinagil so tawi e nder hunduko ma he a watti yarde ndiyam wayano haaɗat ñaama ko hunde ɗeɓa waade no haaɗat e nder ma ni ene jogui waaɓe noon wona hunduko soof komi wiyani hunduko ala ko kala ko ñamɗa ɗeɓata waade kono haaɗade ma ni ganda aɗa jogui maale majjum lelotoɗo jamma hay ñalawma sa kala ɓanndu jaɗɗata tan jiya tan hankkadi ni o daña crampe ɓanndu ndu juɗɗe hay koyɗe foof so renaki o woni koye natande oɗon rafi musidɓe tedduɓe ɗo jiiɗamo kala omo jogui caɗele fungotorto omo waya ren o no feewi on waya dadorde nde no feewi yo ƴewto e hoore makko ɓuuri yawde
koyɗe ɗe ko wayno ɗaɗi koyɗe ɗi lesto wonata koye muusde wayno feccor ni jomum ne foti rento no moƴƴi musibitede e kala sa jomum yiɗa tuudde kala sa eɗen gandi hay sanuji ni mbaɗa noon kono noon ko sifa tan beele yimɓeɓe mbawa famde musibitede ɗum noon ne moƴƴi neɗɗo rento fof yimmum bamum ko ñamde sellude e jaram celluɗam e renade rondade ko teddi renade suudde ko teddi renade gollade golle cattuɗe aɗa holla yimɓe kaneɗo cembolindo tan cassoɗa ɗo wolisal tawni teddi joni daña probléme rento suudde ko teddi rento ƴettude ko teddi rento gollade golle cattuɗe beele mbawa dañde jaam musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko mbawɗen haalde e insuffisance rénale kono eɗen gandi ko rafi hande dominɗo windere nde dominɗo yimɓeɓe dominɗo julɓeɓe ha ganduɗa ñalawma hanki o laamu leydi Sénégal ne fiɓi oɗo saaha mo gonɗen wallude ke wona temedde jeetato neɗɗo gonduɗo e oɗo rafi wawana hoore mum saabu oɗo rafi so arema ya taw ka multimilliardaire sa wona ɗum tan moƴƴani yo Allah faabo en dande en oɗo rafi toɓɓere wonde nde jiɗɗen natande eɗen gandi oɗo saaha pusiraji ne keewi to men to eɗen gandi pundi moƴƴani e asma hay seeɗa eɗen gandi kadi moƴƴani e guite locci moƴƴani e foofandu poofa ya hatu nder becce ma to rokkuma ɗojjoli cattuɗi ɗum noon en ji enen kam ko wayno leyɗele Chine ni e kala saaha so waɗi cuurkiji e nder weeyoji mabɓe irɗi weeyo ngo niɓɓiɗi irɗi waɗi pundi mum aɓe jogui masque uji ɗiɓe pewnanta koye mabɓe way kono sarbe toon ni a nanade hoorema tan ara e kinema he mbasa fofde ndun hendu enen eɗen mbasi yimɓe ko wasiya moƴƴo faade yimɓeɓe yoɓe tinno kala mone yalta galle mum ƴetto hay soko mantula tum seeɗa mbaɗa e kinema wona sa foofi taw leydi ndi narta nder haadata koye mantulata mo mbaɗɗa e kinema o cooda masque uji ɗi mbaɗa masque o walla mbaɗa kaala maɗa mbuga hinere maɗa gila koye moto gonɗa walla koye saret walla koye auto ji bireɗi Samba Lakara ɗi walla koye auto ji ɗi ngala weeruji ha ngabbina dow ɗi kala hen ɗo gonɗa wat laafa mbaɗa sumayr walla mbaɗa kaala timmuka ndentoɗa rentade ɓuuri safrade woto hoolo cagatagal ma mbiyaɗa langa e oto walla aɗa jola e mbabba walla saret walla moto tawa waɗani hunde e kine maɗa rento ɗum musidɗo tedduɗo sa renai ko ɗojjo cattugo tene kalde ɗojjo satti wontanma ko asma walla addama caɗele walla poussiére kewɗo natɗo e maɗa rokkoye ma ko ha tenti ko wayite tuberculose ɗum noon musidɓe tedduɓe yimɓe ndento no moƴƴi rentade ɓuuri safrade gueɗal ngal jiɗɗen waynorade bandiraɓe ɓe ha tenti musidɓe men ɓe ɓurani wawde hutorade bindi hande heewi rafiji kewɗi ɗi dañƴen ko alimentation ñamde nde mi serani e ñamde he sa ɗo mbawɗa yaade foof ko gueɗɗiɗi ɗo kadi rafi jaram e ñamde jara ko moƴƴani ñama ko moƴƴani naata nder rokkuma goɗɗum yo Allah dandu en kala kaɗa sooda jaggu poti o mo coɗɗa o laar daɗo dadnani hen sa laari les potto so kosam mum so tamate mum so sardingi mum kala ko wawi wonde hay ñebbe hande batteɗe potuji ne kippani jeeya aɗon ganden ñebbe ne gooti fof sa laari caggal to ma taw toon daɗo gila yawur en beurre en chocolat en biscuit en bonbon en tangal en singo men ay kala kene ñaame ne waɗi dat no waɗira daɗo noon ko produit baɗaɗo hen o ene wawi marde kosam ɗam walla mara jus o kokka o fanta o anana o ene wawi marde ɗum ha waktu tel so waktu tel yoni noon ɗo bonata te eɗen gandi produit baɗaɗo hen o ko poisonné kono omo wawi damodirde hen ha yetto ɗo so yettima ɗo tan noon hankkadi andu gasi min ngala garantie mum an gara cooda on jus walla coodaɗam kosam walla cooda on sardine walla coodaɗen tomate walla coodaɗam walla cooda tan ɗum ɗon walla on beurre walla on chocolat jaaha ñaama produit baɗeɗen naata e nder ɓanduma bonnuma kala kaɗa sooda laar daɗo woto heeño sa ari biteji joom bitig yeeyam
o tottima poɗo uddit caggal to laar caggal to tan woto uddi sa wenciri a laari tan ma taw ɗon daɗɗo ne waɗa gasata ko ñande tel e tel e tel ganda so tawi daɗɗo gasani cooda so tawi daɗɗo gas accu saabu hande kalde wittoji mbaɗa joguiɓe nden kay kisal laamu ngu kalde ɓe gaari ɓe ƴeewi datuji gasɗi ɓe kefti haalaɓe nayi ɓe duppi janggo sa arti ka taw tan ko datuji ha heewi tawno kala ko dat mum gasi soɓe gandi contrôle nara ɓe kewi ko ittude ɓe mofta so tawi contrôle ɓenni ɓe mbatta hen an mo wondaka ɗum o so ari ɓe jeeyma nawa aɗa ñaama boora aɗa ñaama goɗɗum e goɗɗum aɗa yara jiwuji kokkaji fantaji hay goto sotta kokka haalaro so tawi dat mum gasi walla gasani teni foof ne hen nden toɗen musidɓe tedduɓe Allah subhanahu wa taala walla en ganden cellal ɓalli ko rentade tan docteur rentinte sa jaɓi rentade bisimilla hay saɗa yara poɗɗe bawɗe wonde foof so tawi a rentaki woni ñamanteje woni gueɗe a wawata yaade ɗum noon yo Allah subhanahu wa taala wallu en o reena en o faabo en o rokka en jaam o rokka en ɓuural eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala baylowo diƴƴe gonɗe e nder reedu debbo ɗo ɓiɗɗo lumbotoɗo ene lumbodo e ɗeɗo henna diƴƴe o wayla ɗum kala balɗe tati taw an nena tinani an baba tinani on Allah subhanahu wa taala lawƴowo ƴiƴe meje men ñalawma no foti laaɓi mi anda o Allah subhanahu wa taala dokkowo en oxygéne eɗen poofa ɗum normal en ngala caɗele yo Allah sellinen yo Allah reenen yo Allah faabo en yo Allah humto hajuji men yo Allah dande en e ɗiɗo henna boneji kala sellina wonɓe cuuɗi sa cafriɗi ɗi sellina wonɓe galleji ɓe yo Allah waɗanen ɗum bi jahe nabi sallallahu alayhi wa sallam so buuɗali ɗumen e feri feeñe windere feeñje ɓatake cellal ɓalli musidɗo mon guiɗe mon seydi mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe